bannge. Par ce que paali ko palnaaka na giɗo moɗon tawe. Sawti sawa. Ɗo woni galle Abdoulaye Baboyel noddirteeɗo Bala Yurto wotti julanke mo wona jolo basel wona somo soggana hoore mum. Mbarma jolo beeli ngoddu. Sodda deddi jol bonani réseau mankani. Faɗɗi jaggi faɗɗana jaggi faɗɗi wegi wiñi gaynaako. Sawti sawa. O woni Thié Madane moƴƴo ɓi Madane cacca ñande galle bamum erel wiye Arabie Saoudite. Ko o wiyete Oumou Saydou noddirteɗo Acca Geddaɗo. Eyyi, o woni Aissata Diallo, mbiyama Jalli Jeeri Tiwali Walo Diallo, ɓe ɗagge ndewla carte o de laabi. O woni Dieynaba ɓi Boubacar Birgui. Wona mi haalani zamanu am mbiyama so neɗɗo waɗi watti, waɗi kadi watti. Onon ɗiɗo rokki filli, rokki kadi filli, mi wiyama ɗum sande ko rokkirno ko adan. Ɓande wawi butel marto wawi londe boy wawi mbewata jomum tawa ko daɗodiri, heɓtodiri. Ko waɗɗi ɓe dima ɗe yaroɓe koyɗe kosam en ndimiraɓe so potani ɓe, ɓe potta. Ɓurɗo mo temode jarlo kala ɓurma mawnude muɗum. Wak yertu. Seydi Ba. O woni Aissata Abdoulaye, mi o min mbiyata lewru e hoodere. Ko wona gonga firtoto nguru ɓooy seko ɓoggol ɓooy taƴe toñangue ɓooy haɓno. Tappidi joori. O woni Aminata Duudowo, debbo mbona debbus, pucco mbona soot cafra ngari lella mbadi urul ayni. Pesoɗe no bindi kalis. Mbimami alhamdulillahi rabbil alamin to luwande leydi. Ñappidi joori. Kadi ndaare junngo keccel maccuɗo ngo mbimi songo yalte wasta puuje. So wiyama keccel maccuɗo naati in cimbel hayre yeddetaake. Nde wonno alhamdulillahi rabbil alamin mbimi ko wuro ngo bonɗo ala fo mor ala ñaage jawdi tekka ala. Wak yertu Seydi Diallo. Ko wona gonga firtoto nguru ɓooy seko ɓoggol ɓooy taƴe toñangue ɓooy haɓno. Yama taw onon ko ɗo woni hande woni go'o moɗon kono keccel maccuɗo kay wona ɗo woni go'o wona ɗo woni 10. Wak yertu. Ƴeew ceernal seernaaɓe waliyal waliyaaɓe tekka mojo deftere o ndo alloje tan haa to mere haara ndere haala mbelka. Sawti sawa. Mo yiɗa yedde mon kala yo duppu ladde jagge. Aha. Ba en ko wona gonga firto nguru ɓooy seko ɓoggol ɓooy taƴe toñangue ɓooy haɓno. Ɗo noddi gorko pullo mbo hulani reedu mettani ñagade wiyete ko Samba Dono weddano mawɗo mbimi ko Ndiol Dono haydi. Mbimi mi noddi gorko pullo mbo hulani reedu mettani ñagade mbarma jolo beeli guddas dema mbi koko heedi so wujji koko jota so pawdo jiirodirama hewani. Wallahi mo nokki dogi yummum lawani. Albarka ñande Allah to wiyete in cimbel hayre. Mbimi on bonnani ñalawma Diallo to wiyete wuro funnangue kono on bonnani ñande Allah to wiyete wuro hirnangue. Kono mi hottata e ñande Allah e nokku ɗo wiyete weendu Sembane mbimi weendu ɓeraɗam e weendu kaɗam. Nokku tawnomi Hammadou Oumar moƴƴo Dono Oumar Ali Woysi albarka ñande Allah to wiyete weendu Sembane. Kono ko ɗon tawnomi gorko pullo mbo hulani reedu mettani ñagade wiyete ko Souleymani Basir albarka ñalawmaji Allah to wiyete weendu Sembane gorko pullo mbo hulani reedu mettani ñagade. Sawti kadi sawa.